بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونصلي ونسلم على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Musidɓe julɓe, banndiraaɓe tedduɓe, ɓaawo fuɗɗorgol innde Allah jarna mo, juula e nulaaɗo makko on, yo Allah on hisin mo, miɗo wi'a on, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Haray hino woodani lan welo welo mawngo waawugol hawrondirgol e mon ɗo, e o video ɗo, mi yewta on yoga e piiji haray ɗi men golli, ma meɗen, ɗi men jokki fii lislaamu e fii pulaaku. Lislaamu, eɗen anndi ko diina men kan, pulaaku ngun ko pinal men, ko yowiti e haala men, e dimu men, e naamuuji men, e faamuuji men. Haray ko adii kon fow tawo, no gasa hara woɓɓe mon hino anndi lan, miɗo felliti kadi haray no woodi buy ɓe anndaa lan. Innde an ko Alpha Ahmadou Ɓuriya Diallo, mo Ɓuriya Poore Daka, ma Mum Fuuta Diallo, Guinée Conakry. Haray mi yiɗu yo en senndude ɗo yoga e golleeji ɗi mi jokki ko yowiti e lislaamu e fii pulaaku. No gasa e woɓɓe mon jentike seykuujo hino jannga Alqur'aana e arabeere, e goɗɗo goo fira e pular. Haray ko min Allah on hawrindini e ɗen ɗon golle. Haray gibi 2008, 2008, haa hannde ka fewndiɗen ɗo, 2014, 2014, haray ɗen ɗon golle hino jokka. Wano gelorɗen non fow, Nelaaɗo maaki e hadiise selluɗo, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Ko ɓuri moƴƴude e mon fow, ko on anndiniiɗo Alqur'aanaare nden, yiltii o anndini nde. Haray non ko yiɗugol heɓugol ɗin ɗon baraaji, e waawugol wallitagol saakitugol Islaamu on, e wallitagol marugol ngalu ngu jogiɗen ngun, ɗun ko haala men pular kan, woni ko duñi men e gollugol ɗee ɗoo golle. Haray hiɗen geli mawɓe men ɓen gibi ɓe naatunoo ka Lislaamu, ɗun ƴetti no duuɓi teemeɗɗe, teemeɗɗe, hiɓe hittinno fii faamugol diina Lislaamu kan, ɓe hittini fii Alqur'aanaare nden, ɓe kurkanii nde, hella binndudi, hella janngin, hella firo, sifa ɗin ɗon piiji fow, waɗugol toɓɓangol, ɗin ɗon piiji fof ɗi waawataa haaleede. Haa tawata non hannde hiɗen e saa'i jannde diina nden yiltitorii ɓaawo seeɗa, ko sabu no yimɓe buy alaa fewtitude ɗen ɗon gannde, ko seeɗaaɓe woni fewtitude ton. E ko wano non kadi haala men pular kan ka yuppitike moƴƴa, jamaa on toppitaaki ka wano ka haani toppitoreede. Haray ko ɗin ɗon piiji fow haray waɗi si tawi men hittini fii artirgol ɗiɗo piiji. Miɗo felliti ceernooɓe goo kadi hino jokki sifa ɗiɗo piiji ko waawata en tabintinde ka lislaamu men, hara kadi pulaaku men ngun mulaali. Si en ƴetti wano hannde buy ɗo ko etotoo faamugol lislaamu on, ko ka arabeere tun, maa ka janngugol ka engeleere, maa ka faransiire. Hiɗen anndi non haray buy kadi muutaaki e ɗi ɗiɗi non. Ko sabu na janngugol e haala janana no hatonjini, tentini non ko yowitii kon e diina, no hatonjini muutagol e ngal ɗon e kan haala, maa e ɗin janndeeji. Haray hinaa yewitagol gooto, miɗo felliti no woodi waawuɓe janngude e ɗin haalaaji tawata hiɓe faami no haani faamireede non. Kono non buy kadi hino waawa heɓude faljereeji buy e nder ɗun ko ɓe janngata, tawata ɓe ɗigginaa kan haala ka ɓe janngi e mun, no gasa hara hiɗen fottani fii ɗun. Ko wano non kadi si en wattii laye e duɗe ɗoo buy hannde, ceernooɓe men ɓen ko ɓe firay Qur'aana on, kono goɗɗun haran juɓɓudi ndin ko e arabeere nden yuɓɓa, hay si ko e pular wonaa wowleede. Si mi ƴetti e piide misal, si ɓe inni, "Wa jaa'a rabbuka", ɓe inna, "Ara joomi ma." Hiɗen anndi le pural laaɓungal ngal ko e wi'u joomi ma ara. Tawata ko a hikkindir gollal ngal, golluɗon e gollal ngal, wano juɓɓude arabeere nden, hiɗen anndi kamɓe gollal hino waawi attaade golluɗo gollal ngal. Ma hara tawata ko ɓe firata kon, hara kamɓe ɓe faami ko pellet, kono haray no jilli français, engele, e haalaaji buy. Ko ɗum ɗon mi yiɗi tawde ɗiɗo piiji ko ngaluuji men, ɗi haanuɗen marugol. Ta ɗiɗo mawɓe men ɓe yango fira nde ɗo Qur'aanaare fow, yilto aroya e saa'i, tawata ɗum ɗo yeebike, a fayda a heɓata waawɗo firtande ma Alqur'aanaare e laaɓo, e pular laaɓuka. Hiɗen felliti e saa'i goo, hari ɗum sattana en, ɗum hina huunde tampinayde en fota. Se wattino yilla, ko ka haala men ɗo ɓureten waawude faamude. Hiɗen felliti waajuuji men ɗin fow, ma ɓuri ɗi ɗin, sen tumbondiri ko e pular wonɗen waajaade. Haray kan haala hika teddi, ko haala wallitii ka lislaamu on, ko haala ka haanuɗen hittinde, tambitaade wondude e diina men kan. Takkindiren lislaamu men on e pulaaku men ngun, ko ɗum mawɓe men ɓen wonno ko waɗi. Jooni non, sen artii wano hella firugol Alqur'aanaare nden, haray mi ƴettu wano njuɓɓuduuji ɗiɗi. Njuɓɓudi araniri ndin, firugol hara ko e bindudi. Mi ƴetti Qur'aanaare nden, mi firi nde fow e bindudi e nder hiisorɗe, ko wiyetee kon ordinateur. Haray Qur'aan on waawi timmude fireede e juuɗe an e bindudi. Ko woni tun haray muulaaka taho. Kono firira non kadi haray ko noone heso. Haray ko simoore simoore, aaya aaya mi woni e firirde. Firirgol aaya aaya on hino wallitoo fii on tigi waawu faamude ñaawoore nden fow nde wootere. Firirgol konngol konngol hino wallito ma anndugol kala konngol ko ngol firi. Firooji ɗin ɗiɗi non, haray miɗo tanƴini hino wondi e nafa, hay e huunde haray alaa ko yawitee e mum. Haray min on ɗo ko e noone firo aaya aaya min on mi firiri. Haray non nde no muuloyee boowal wonay Qur'aana e haala arabe on, ngala boowal wona pular ko fira kon e haala men tedduka kan. Nde tawnoo non kadi hinaa fow e miijo amen, hinaa fow waawi janngude ko winndaa kon, maa heɓata feere janngugol. Min ndaari min tawi hino hitti kadi fii wallitegol jamaa on ɓeydugol faamugol ngol hara hino waawi jentaade. Ko ɗum waɗi si tawi min ƴetti feere fii teepugol. Teepugol ngol non nii nii haray miɗo waawi on wi'ude wano juzu'uuji tati waawi yaltude. Ɗin non juzu'uuji tati ɗi yaltida e saa'i gooto. Ko golle ɗen men golle woni seeɗa, si ɗum ɗon yalti, jamaa on waawi henndude, mi waawi heɓitude seeɗa ko yowitii e ɗen ɗon golle, mi yahana haray teppere hikkiinde nden ɗon. Miɗo waawi on hollude ɗo wano, so on yi'i wano oo ɗo CD, ko juzu amma on ni, oo ɗo ko audio, ko CDji ɗiɗi wonata haray juzu amma on. Juzu amma on, haray hisbe kala ko CD. Himo e kadi MP3, MP3 on haray ko gootal. Nde wonno non haray woɓɓe wullitoto wondema ka otooje maɓɓe, haray ɗum ɗon, kamɓe haray ɗum ɗon fijata maa ka radioji maɓɓe. Men eti yo ɗum ɗo won kadi audio, haray no waawi fijude nokku o e nokku. Ko wano non kadi juzu Tabara on kadi, haray on ɗon kadi o yalti. On ɗo kadi imo e CDji ɗiɗi audio, hisbe kala e CD, ittandema Mulki haa e Mursalat. Himo heɓo kadi e MP3. Oɗo kadi ko juzu Mujadalati on, haray kan kadi hisbe kala hino e CD, ɗum so tawi ko audio on, wano juzu on fow himo e MP3 gooto. Haray ɗo non ko no on tigi jantorta, ko arabeejo, Sheikh Ali Abdurrahman Al Huzaifi, imaamu ka juulirde Nulaaɗo on Madinatul Munawwara, haray ko kanko janngata e Aarabe. Hiɗen anndi haray ko seykuujo seeditanaaɗo waawugol janngugol Alqur'aana, ko yowitii hella sellugol janngin on e hella yaltingol kalfe ɗen. Ko ɗum waɗi si tawi haray men suɓani mo. Haray ka Pular ko min firata, si o janngi simoore aaya on haa o gayni, mi watta ɗum non e Pular laaɓuka ka jilla e Faransiire maa e Engeleere maa e haala janana, yeru woo no ɗum waawi weeɓirde. Haray ko firo on ko ko yiltitaa e defte buy, si mooɓitaa, si hikkindiraa, si firaa. Haray ceernooɓe non kadi buy jentiiɓe hino seedi wondema haray hino selli. Kono eɗen anndi Qur'aana on ko baharu, mo kala yollorto woni ka taakiri ɗon, maa ka o waawiri ɗon awƴirde. Si haray non kadi haa jooni Qur'aana on nini o gaynaama kadi fireede e sowto ngon. Sowto ngon nini meɗen e hoore golle ɗen, fii no ɗum ɗo waawata yaltirde e no rewtere haa no sellira. Haray meɗen eɓɓi wano ni yaltinoygol mo e koy MP4 ɗo. Haray Qur'aanaare nden fof hino waawi watteede ɗo. Onsay on tigi no waawi sottirde, jinndirde nokku kala, haray mo waawi jentaade. Ko ɗum ɗo woni miijo ngon. Haray meɗen torii on du'a, haray golle ɗen hino jokka fii tawata Qur'aanaare firaande nden fof e sowto hino waawi watteede ɗo, tawata ɗum ɗo hino waawi firde pullo kala ka o woniri, julɗo nanoowo kala Pular hino waawi jentaade Alqur'aana firtaaɗo on e Pular. Nde wonnoo non kadi hiɗen anndi haray hino hatonjini kadi faamugol diina kan, faama ko honno Allaahu on rewirtee, ko yowitii e laaɓal, wano salligi taamamuyee, ko wano non kadi wano sonnaajo laaɓugol mo e ƴiiƴan fii lordu maa e ɓesungo, e ko honno on tigi moƴƴina, honno juulirta no selliri, e no moƴƴintinirta julde. Haray mi yi'i kadi wondema hino hitti ka golle deftere Lakhdari nden. Deftere Lakhdari nden kadi fof haray hino e MP3 gooto. Haray oo ɗoo CD o waawayta ma sifanaade ɗii piiji ɗi mi lintan ma ɗoo fow. Mi jannga binndi ɗin, mi firta ɗi e Pular laaɓuka poy ka waawata faamude. Ko wano non kadi, ko hikkotoo ɗon kadi, ko hollugol on wondema haray kadi men gollii taariika Nulaaɗo on. Eɗen anndi Nulaaɗo, Allaahu on daali, "Wa ma yantiqu anil hawa." Hinaa e mbeleeɗe Nelaaɗo woni e maakude. Nokku ko kadi ɓe maaki, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Ɗum ko ka Suratul Qalam, ko pellet an Muhammadu hiɗa e jikku mawɗo. Haray non hino haani ka julɗo on humpitoo ko hombo woni on Nulaaɗo. Haray ko ɗum kadi min suɓii ɗo yewtugol on e nder oo CD ɗo, ngurndan Nulaaɗo ɗan, adii ɓe jibineede, e fewndo ɓe jibinaa, e ko honno ɓe ne'ori, ko honno ɓe woniri haa ɓe nulaa, no ɓe wuurirnoo Makka, no ɓe saakitiri diina Lislaamu kan, no ɓe seenornoo Madiina, no ɓe wondirnoo non e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, no ɓe wondirnoo non e sahaabaaɓe ɓen haa Lislaamu on saakitii, haa ɓe faatii, haray no wondidi e tappoodi e gimɗol nantugol innegol Tala'al Badru Alayna. Miɗo felliti hino waawi wallitaade yimɓe buy fii faamugol ngurndan Nelaaɗo ɗan julɗo haani faamude fii ñentingol Nelaaɗo. Sabu Allah on daali, "Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul." Ɗoftee Allah, ɗoftoɗon Nulaaɗo makko on. Jooni non, si a anndaa goɗɗo, a waawataa mo ɗoftaade. Haray meɗen torii jamaa on kadi hettingol fii ɗen ɗon golle. Ko hikkotoo ɗon kadi, eɗen anndi Fulɓe ɓen ko wooduɓe gibi duuɓi guluuje, gibi saa'i woɗɗuɗo, haray ɓe kamɓe kadi ɓe kurkanike diina Lislaamu on moƴƴa. Ko ɗum ɗon kadi men yiɗi kadi en yewto fii taariika Fulɓe, honno ɓe funtiri, ko honno ɓe saakitori e nder Afrik, ko honno ɓe yaari Lagine. Yewta kadi fii taariha l'islam on e nder Fuuta Jaloo. Haray oo ɗoo CD mo sutiɗon ɗoo, ko CD yewtoowo en fii Fulɓe e taariha l'islam on e nder Fuuta Jaloo. O yewta en ko honno mawɓe ɓe naatiri e nder Fuuta Jaloo, ko honno ɓe walliri diina lislaamu kan, ko honno diiwe ɗen sinciraa, ko honno ɓe hemɓe wonno almaami, ko honno golleeji ɗin senndiranoo, ko honno jamaa on wonno ɗaɓɓirde faggande maɓɓe nden, e ko honɗum e mecceeji wonno e nder Fuuta, ko honno duɗe ɗen wuurirno e Fuuta, ko honno jamaa on wuurirno e nder Fuuta Jaloo, ko honno ɓe wallitiri lislaamu haa Porto ɓen naati, ɗum ɗon wayliti. Miɗo felliti ko DVD, haray o waaway jaabaade lanndule buy ɗe lanndotoɗon, maa ko faalɗon humpitaade buy e fii Fuuta Jaloo, ngurndan ɗan, diina lislaamu on, tagu yaasiwu ngun, haray fof hiɗo waawi tawde e nder DVD gooto, mo yahoowo leer 2 e minite 15, hara hiɗon e nder Fuuta, hiɗon jinda hakkunde duɗe e hakkunde almaamiiɓe e hakkunde diiwe. Haray ko piiji ɗi haanuɗen tambitaade, piiji ɗi haanuɗen faamude, ko sabuna mo annda hannde, o waawaa, mo annda hanki, o waawaa faamude hannde, mo faamaali hannde waawataa eɓɓude fii janngo. Haray taariha lislaamu on nder Fuuta e mawɓe men honno wuurirno, ko huunde hittunde nde haanuɗen tambitaade, tentinino oo saa'i men mo wonɗen ɗoo sattanɗo en nokkeeli heewɗi. Ko hikkotoo ɗon kadi haray ko humpitigol on wondema en fof hiɗen geli wonde tugalal jowaɓal ngal ko hajju ka lislaamu. Ko dewal non ngal welaa fii, ko sabuna ko eggugol e nokkuure yaha wano e Makka, fii timmingol ngal ɗoo dewal hino yowondiri e dewe buy e nokkuule buy e jinduruuji. Haray ɗii ɗoo piiji fof hino haani faamugol ko adii on tigi yohude. Haray ko ɗum kadi mi yiɗani, e sabuna woɓɓe goo kadi lanndike lan gollugol sifa ɗee ɗoo golle. Min golli kadi DVD ko yowitii e hajju e umra e juuragol Madiina. Oo CD mo tinoton ɗoo ko DVD kan, haray o sifanto on ko honno hajju o warretee. Ko mbodo memminotoongo, dessin animé, image wonɗo e mouvement. Haray on yi'ay goɗɗo ton, on tigi, mi on haray miɗo sifano on e Pulaar. Yi'on on tigi mo waɗa ihraamu, no on tigi yaarata Makka, no o waɗirta wangagol ngol, o yaha Safa e Marwa, o yaha e kala nokkuuji ɗin fof, wirlagol jamraaje ɗen, ɗin ɗon piiji fof on yi'ay hara goɗɗo hino gollude, ko tawata no ɓeyday on waawude faaminde. Ko wan non kadi umra on, e ko wan non kadi juuragol Madiina, holla on honno juurortee, e ko honno on tigi juurorta Nelaaɗo, honno qabru, e yenaande Nelaaɗo ndon e ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, e kala nokkuuli hittuɗi juuragol e nder Madiina. Haray DVD on ko minittaaji 40, hella minittaaji 45, o sifanto on ɗii ɗoo piiji fof. Haray himo waawi on sembinande piiji buy ɗi faaletonoɗon e yo maanditaade. Du'aaji ɗin fof hino firta, kala ko on tigi wowlata, men wowla e arabe, men firta e Pulaar. Haray mo waawi wallitaade wonande kala mo heɓaali feere janngugol hajju on, maa kala jannguɗo, kono haray mo faalaa yo ɗum tabitu e hoore makko. Miɗo tanƴini non haray lanndal hikkotoongal ngal ɗoo, miɗo tanƴini haray hingal e sala gooto kala e mum, ko honno ɗii ɗoo waawata heɓorde. Nde wonno menen on haray feere ɗuuɗiraa men fota, ɗee ɗoo golle kadi ɗe maraa aaden wonɗo nafkude fii majje, wonɗo finansude ɗe fii tawata yo hewtu jamaa on hara ɓe ittaa goɗɗum. Haray ko ɗum ɗon waɗata si tawata men waawataa jonnirde golle ɗen nii nama nii taho. Fii sabuna golle ɗen hino lanndii golleeji buy waqutu, mi yeeti on gibi 2008 miɗo e hoore Alqur'aana nden haa ka fewndii ɗoo. Hino jokka, e ko tawata kadi ko e studio kadi, ɗii ɗoo piiji fof yahetee, teepe, golle, hikkindire. Ɓen ɗon kadi men huuwondirta e maɓɓe e junngo ɓolo, junngo meho. Haray ko ɓe jonna ɓe goɗɗum, si tawata ɗii ɗoo golleeji fof ko ɗum haray men toroto yimɓe ɓen, yo ɓe jaɓu haray yo men wattitu. Ko en wiyetee wattitugol ngol, eɗen annda goɗɗo waawataa suudude Alqur'aana, goɗɗo waawataa suudude hadiise. Ɓoodi tun ɓe jonna, mi jonna ɓe seedeeji ɗin, kamɓe kadi wooda ko ɓe jonni men fii no men sottinira fii golleeji arooji ɗin tawata hara taƴondiraali, mo kala kadi hara ɓittaaki, mo kala kadi hara tampondiraali. Seedeeji ɗin hino waawa heɓoraade noone jokkorgol e an, maa wonugol e saare ka tawata seedeeji ɗin hino woodi. Min non ko Hollande mi woni. Mono faala no waawi lan windande ɓatakuru électronique, email. Ɗum ko hiɗa waawi waɗde alpha22diallo@yahoo.fr. Alpha, ALPHA, 22, 22. Diallo, DIALLO, @yahoo.fr. Fow hino takkondiri. Haray mo addani men ɓatakuru ɗon, men jaaboto mo, men humpita mo. Ko wannon kadi mono faala jokkondirde e an Skype, hino waawi weeɓude kadi. On tigi hino waawi waɗude Alpha, yaafo ɗon, Skype an on ko Ɓuriya 4, 4. Ɓuriya on ko BH OU, wano windugol Union, RIA 4, 4. BHOURIA 4. No takkondiri. Si on saatini lan, on inviti lan, haray mi jaɓay. Si tawi on yi'aa lan miɗo connecti, hiɗo waawi haray windande lan, si mi yi'ii mi nodditay on, maa mi jaaboto on. Ko wannon kadi, on tigi no waawi lan jokkorde ka Facebook kadi. Facebook an on ko Alpha, Alpha no nanirɗon non, ALPHA, A, on tigi waɗa toɓɓere, point, Ɓuriya, BHOURIA, Diallo, DIALLO. Maa on tigi no waawi ƴettude email on, o waɗa ka ɗaɓɓitetee ɗon, haray on tigi no waawi wiɗude lan ɗerol Facebook ngol. Haray seedeeji ɗin kadi hiɗi waawa heɓaade e Belgique. Ɗum ɗon hiɗi Belgique. Ko wano non kadi Angola, ko wano non kadi Amérique. Haray ɗiɗo nokkuuli fow, haray seedeeji ɗin hino waawi heɓaade so o windanii lan ka Facebook, maa o noddi lan ka Skype, maa ka email. Haray miɗo waawi on yewtude ko honto waawɗon henndaade ɗiɗo piiji hara on sonjaaki. Ko wano non kadi France. Haray woɓɓe mon kadi yi'ii seedeeji ɗin, hino jente wano Lagine maa hino yeeye. Haray ko mi anndinta on tun, haray min on mi naɓaa hay e gooto yeeyeteeɗo e nder Lagine. Ko yimɓe ɓe woni eggude yeeyana e hoore mum. Haray non ko torondirɗen. Sabu no ɗee ɗoo golle ɗe waawataa timmirde nii. Min on miɗo fuɗɗii ɗe. Ɗe sincanaaka kadi, ɗe gollaaka kadi fii mbuuɗi. Miɗo felliti jamaa on fof waawataa soodude. Haray ko woni tun faandunde ɗen, ko yo en wallindir haa golle ɗen mbete timma. Si ɗe timmii, gooto hoobotaako ɗe waɗa monopole. Ko jamaa o wona gollaneede, ko woni tun si tawii golliraama nii nii, golle ɗen no waawi daraade, hara kanko yeeyoowo on ko o naftori ko no gasa hara ɗuuɗaa maa hara hay so o naftorii, haray o sakkike golle goo. Min kadi haray mi maraa feere no mi jokkitorta golle ɗen. Haray hiɗen torondiri sifa ɓe waɗooɓe ɗin piiji, haray yo ɓe faamu, si tawii ɓe gollirii non, ko golle ɗen haray woni ko ɓe darni. Haray feloore jokkaa gooto, mo kala, ko mo kala anndi ko honno wallitorta diina mum kan, wallitorta kadi fii pulaaku men ngun. Si mi ƴetti e piide misal wano Angola, ɗi naɓano ton, ka arwande woɓɓe soodi ɗi, kono musiɗɗo men goo, o amaali salagol wallitagol yeeyugol ɗi, o eggi ɗi, o watti yeeyugol ko tawata menen men waawaa heɓirde seedeeji ɗi men golli ɗi. Ɗum ɗon waɗi golle ɗen ɗe darii hella Angola ton, seedeeji ɗin hiɗi waali ɗon. Ko musiɗɗo men kadi mi noddi mo e hoore ɗum kadi o jaɓaali faamude. Kono fof e mum, haray yo Allaahu moƴƴinan mo kala golleeji mon ɗin waawata en tabintinde. Golle ɗen ko fii fulɓe ɓen wonaa gollaneede, fii julɓe ɓen. Haray hiɗen torondiri mo kala noone no o waawi wallirde non, haray yo o wallito fii golle ɗen. Haray mi salminii on, haray mi weltanike on kadi ƴettugol waqutu mon, jentoo lan. e fii nde ɗo yewtore. Haray yo Allahu on moƴƴinan en golleeji men ɗin. Yo Allahu ɓantu diina men kan, o tabintina pulaaku men ngun. Yo Allahu hayfinan en haajuuji men ɗin, ɗi newanoo en aduna e laahara, njoddi men ndi wona njoddi aljanna. Haray musiɓɓe julɓe, haray mi haaɗi wano ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.